ko men haldani nani hari ko be d'accord be jonni la permission on yo frère Jibril le savant yo aru jannami e min no mi yalti commission mi tawa ko commission mi ala wadda e fus jonna la isoli min tullando mi fala ko wodutuda e goto ko min fala dum do quando mi wadata ko mi lottirni ko mi arwi wadda e mon partage gi andi mi wada piji di mi yakari ko communauté mi walla communauté on la mi hebi be propose am lan golle be jabale mi golla imam wona mi gollu na mi gollu na mi yaw l'école na mi wallu communauté on kambe na mi wada e fus ko mi jodo ko suudu tumi dankobe parce que ko be Allah ko be annaba o waye imam mi jabal dum non sai ko fi dum don yalte jon non simba ko nga ha jango ko 2 jours 3 jours wada tara la ni na fata ma e fus parce que simba no buri on o woli piji buri di imam ko arton wol don do on prouve on tun himbe be na on annabajo parce que annabajo wada ta dum ko wada ton do imam araf yika sama kala annabajo watta dum ko wada ton do ko mi tori kon Allah on ko dum Allah on woni hollude ni ko réseaux sociaux frère Jibril le savant barki namin inni be jettu Adam et Eve landebe la way huda gol ko Allah on inspiré be jetti Adam et Eve jumno be ari be inni ko alquran on inni nanene hawa pusi ko alquran on ko inni tumbe nyaami imam non sitini be andi jaka ko be fanno lan ko wadande lavage de cerveau jaka renon fama ni jon jaka nago ngabe la yetade ko mi wadi dum ko Allah on wadi inspiré Jibril le savant yo jettu dum don parce que imam halani lampiji buy fi son nabbe si mi halani on kono min mi fami autrement andi une fois be inno lan wo son nabbe ko komobe min imam min mi sikki son nabbe elles sont plus intelligentes min mi sikki Allah jonnu worbe be physique force men son nabbe jonni men intelligence min ko fi dum innanto men boni beni no men worbe be ko men jonna intelligence men jonna dole be fala wadde don ko hore am hanki be alaadi be ni o sonna be no mari hakkille buri warbe be sena kambe merci kadi onno kadifa 80 na kambe ari woldum hanci donc be reconnaissy comme inni kon sonna be no woni intelligente buri warbe be hanki be ari be wolika awa warbe be minata ko foko be fala ko écrase gol sonna be min no reno mi jabali dum mi la fala yo nundu igol normal mena manipulation nene hawa ko bingin yo nene hawa nyaamu leggal ko mi responsable nene hawa mi tuba na be stay ko fi dum ka joni dum feƴƴi d'accord dum fo fi musique on kati mi atti commission eni wo fi musique on yo mi wallitobe minni kadi problème ala mi wallitoto saba be mi feƴƴinay fi musique on ko pas jamais fi dina kam mi feƴƴinta parce que na en tuma goto mi yalti commission et puis du no ton je suis pas d'accord mais mi attaquata la mi wala tay fus jokke hajumo mi jokka hajang e ko mi wayi on ko wallude mi wallay on mi partage na on mi hara ko tumbo berde iwi na forcer c'est-à-dire si la fala be partageande mi partage ko mi woni do hande mi reno do mo mi fala natata do mo mi fala kana tata mi hebi on au fait on liberté mo mi gollitata na won do mo mi gollitata ko mi yidi mi gollitata e mo mi teddini e mo mi jikki wondilan e mo parce que mi andi aduna produit an din cosmétique ko na won do mi yeyata mi yeyi wo yidu dalan e mo mi yidi min ko mi yeyo saktu do goy fi e be mi gollitata ben kadi no mi yeyi mi suko yi bawli kis mi suki taw mi nyal janas de chenyeko parce que min ko wallugol himbe mi woni mais himbe hombe mi woni wallude e jekke wondilan ben e mo mi woni yeltitade bawli kis rasul ko biddo tanti kumanchu jaja makko Linda Tunkara o feƴƴini c'était ma copine d'enfance mi nyam makko no mari tala o heɓali ko wallitomo min na mbuɗi mi woni ɗaɓɓude ko jikki eɓe mi walla kadi hara ko fulɓe après no mi ara e luttuɓe ɓen e aduna Allah fo na fi mbuɗi mais mi suɓi janas mi suɓi bawlikis e mi addeɓe kadi ɓe buyi rastoro no ton ben no ton mubbi record no ton himɓe buyi no ton ɓe mi andi e ke ɓe wawi musique e jikke no wondi men ko hunde ko min woni d'accord mais kamɓe hari ko ɗanningol lan jaga ɓe faala min koye mi ɗano kamɓe ɓe ƴetta place an o mindo ko yoɗa onon sabaɓe fo on dépensi ɗo yurmude lan mais imam haccaka e mon ko dépense ɗon kongoy mi yeto on imam no holi ko be Allah onon ko yon gollambe kambe be barkini yumma mabbe no barkini ko yon lannin piji din fo min no bala yidi on ardi e berde
on jonni piiji mon ɗin on seli famille mon on seli piiji ɗin fo min ɗo yurmudelam sawno min komi naami numtuɗo mi accayno ɗon ɓe ƴettan buuɗi mon ɓe waɗa piiji ɗin luttiron noon frère Sadio no yurmudelam o acciti piiji ɗin fo mais frère Sadio no jangi ɓe jangi ko alqur'ana ɓe jangi ko diina mais ɓe holi hay joni imam ko annaba ɓe holi hay joni imam ko allahu min ngal gandal ɗo mi jogaki et puis kadi mi faltaki yo mbaɓɓal ngal ɗon gandal no foori ɓuri lam moi je veux une vie normale min ko naturel mi woni yawrde min hay o mission ɗo mi fuɗɗimo ko tumba ɓernde am mi waɗi mi andali ko mission towuɗo joni towirilam tedditirilam mais allah wonno faala mi waɗi mission o emi continue kadi waɗugol mission o joni noon ɓe fokkiti jine eni lan la reine saba ɓe ngi mi yaw jine lan duwa yawde jine min imam tout dernier mandat semaine passée mi ari min ɗum ko ɓe woni innude ɓen yomi jangu alqur'ana on wo ko mi jangu e haala korto min yo ɓe accu koto mugita ba ara ko réseaux sociaux ɓe janga alqur'ana on e arabe ɓe firanama e pular saba ɓen ko seede koto mugita ba ko seede ɓe sali joni noon ɓe força mi tu yomi jangu ɓaɓen yomi jangu min joni yomi ɗaɓɓu goɗɗo o janga min mi yiɗa jangugol hara koye français ma ɗum goɗɗum par ce que déjà si traduisama no wawi wonde ara goɗɗum changeama Jibril lo sava ko onno barki lan andi ɓe mi expliquani on kon to mi andi ɓe lan darde tiktok mi yiɓe ɓe wadde ɗuma mini wow frère Jibril lo sava mi anditiɓe mini ɓeno welanmi ko yimɓe nulɗuɓe ɓe wallilam yomin jangu hari ko ɓe d' accord yomin jangu mais ko honto probléme on waɗi ɓe traumatise lan ko suudu woneni hawa puusi ɓe waɗi nene hawa bonɗo min mi hooli ɗum karmo ko an ari na hay min landi karmo ko an yo ƴettu adam e eve hari min duwa fuɗɗagol deftere nden ko fuɗɗi ɗon ko jobi min janga haalanna mais ɓa joni sonnaɓe jogaki deftere min tigi mi jogaki min inni yo min ƴettu piwe won koye sensible karmo kan suɓi adam e eve karmo kan suɓi adam e eve karmo kan inni adam e eve bo ko alqur'ana innaka ko nene hawa puusi baba adama yo ñaamu leggal ngal andi jaka imam ko yetilan ko nanon woniri merci la princesse je suis au sérieux naɓane ɗum ɗo foppu janguɓe ɓen na piwum sama kala ni acca ingo mamma joye ko feetuɗo na feetuɗo mi wondiran allah won si deftere nde noodi mi huɗoto na feetuɗo on faami bref voilà awa sabaɓe ɓe innilan wo ɓe duwa yawde jine mission an o si min ni mi golla si on golli on bonni mission an o si min ni mi yaha mi waɗa musique o si on waɗi musique on bonni mission an on min koye mi luttutum servigol on kom kon allah o ma ɗum annabajo wo ko honto tawɗolla so inna hande komi sonnajo mon na ko réseaux sociaux tawɗolla na min feƴƴini haala mon kan tawde ɓeɗo fo ami on wata lanto ngande réseaux sociaux de oko réseaux sociaux anduɗolla si mi ko réseaux sociaux haala mon kam feƴƴata mais komi hoolaki komi watta mi pusata himɓe e piwu mi inni ɓe yoɓe accu wolgol fi diina joni noon ko on ɗum feƴƴi minni la yawde mi laamo Fuuta Jallo ɓeni ɓe lammintala ɓe change fo hay koye sabaɓe walla mi laamo Fuuta Jallo ɓe wallatala mi laamo Fuuta Jallo ngolanni linda fima dow fi on ɗum jakka ko kamɓe faala laamade Fuuta Jallo jakka na fi annabaku yagol ko fi laamagol ɓe woni minni men imam innon on laamo ton inni onon ko Israël yawto laamo ɗon joni ko Fuuta Jallo faala ɗon laamade ko vision an on noon si minni mi waɗa e geseli sabaɓen ko seede nayi mi waɗu geseli nayi mi fuɗɗo kamɓe nayi mi waɗo e puttere ko kamɓe duwa hikkade yeeso ko kamɓe duwa wadde piji ɗum fo c'est comme menen men exista kamɓe ko ɓe allah o ko ɓe rewete mi rewta on mammajjue na allah yo sabaɓe ma ɓe rewe mais min mi rewatama mammajjue ka juste moodi am e si ɗum ɗon gasata komi wotuɗo divorce de goy awa mammajjue ayni yo mi aru mi laɓɓina ko réseaux sociaux ɗo ka tanke ɗa innude ka annabajo an e min gasata par ce que mi renomi inni mi yiralima hay fusko waɗuma annabajo e mi yaltata mi approuva mi inna ka annabajo ka juste neɗɗo comme min awa accu innugol ka annabajo ɓaɗa mari gandal lammingol ara lamminen alaji sellu dalen kanande ko min ko yinde mammajue a inni ɗa mari gandal lammingol ka
a inni ka annabajo nulama wo e communauté mum on donc communauté ma on ko fulɓe alaji selludalen ko fulɓe inoɗami yiɗa alaji selludalen en ji onno oya kadi ko ɗum woli simba kadi ko ɗum woli mais mi añaɓe oui c'est vrai si woni votangol alaji selludale ma ɗum goɗɗum hara ko fulɓe goo gasa mi suɓato mais fendo ɗo ko ɓe waɗa kon injustice ko ɓe waɗa kon min ɗum no musudelam e Allah o nandi na fene ande min nami hypocrite jogoy fiyondu ngi ɓen añan lanɗo parce que ɓe nilan añi alaji selludale en min mi ala inude fi alaji selludale en fiyon ar abono ɗon ko ande min mi ha jaka ɗum min mi ala ɗaɓɓude succès goy ɗon andi ɗum lumiére an on ko Allah on jonnila mi ala ɗaɓɓude succès mais fendo ko wonɗen ɗo d'ici le 28 décembre komi innatama Mamma Dioue Diallo ko ya ƴettu gandal ma ngal lammina alaji selludalen en ƴettu gandal ma ngal acca lan combatugol acca argol sifagol ko simba woni ɓen ha jaka awa hey ko gonga simba ko gonga Mamma Dioue lan comporteriwa gorko emi hersira ɗum si ɗum fala emi comporterio sonnaji on wona e worɓe on nani wonon worɓe itton dépense harana debbo on ittata dépense wonon worɓe jonnon men sécurité wonon worɓe accon men combatugol protégeon men wonon worɓe yiɗon men no Allah on inniri non men wona e sonnaɓe on tuma minna e sonnaɓe fo yumen woni féminine on yilan inde déjà yumen amu men wona féminine car moi je sais très féminine Mamma Dioue no andi je suis une très belle femme et mi jammama bobo labaɗo mi jammaka bobo labaɗo comme ça je suis une très belle femme j'ai un corps d'une fille de 17 ans lande Mamma Dioue j'ai un corps d'une fille de 17 ans ko Allah won waɗi ɗum namin la wawno kadi jallude mi nawya mi fotani ko ɗum waɗi juɓɓe no jalousie hey kon jiidiraw worɓe no hey sonnaɓe selelam si on yiɗilan on heɓa e worɓe par ce que si on yiɗilan komi neɗɗo moƴƴuɗo mais si on jalousie lam ko probléme ji tun heɓatum par ce que min mi jalouse am mi jattata modimo mi haccaka e modiɓɓe mum ɓe e so ko modi mi heɓay ha mi heɓay par ce que onon ɗo ginnilan jiidira on Allah on jonnilan ɓandudu 17 ans Mamma Dioue no wawi on confirmante siɗa ko joom 20 ans o jombi o heɓata sifa nduɗo ɓandu am c'est sûr e adala Allah on waɗi o jonnilan yeeso nawyugo o jonnilan juuɗe nawyuɗe o jonnilan ɓandu ceccu 17 ans fami donc komi hinnata on addu gandal ma ngal awa ko fulɓe ɓen nulaɗa ara lamminen alaji selludalen en na ɓasi on accingu laamu ɗo en perdingu ɓe waɗa on ɓuri ko Sékou Touré waɗi on ni sanay Allah on ɗum jooɗi ɗon ɗo atakugol sonnaɓe e di on immade yano laamu fami min hay simi laamaki yo goɗɗo laamu hara ko pullo jonɗa mari gandal lammingol ka na hypocrite yagal mi woni koye soɓe mi woni immoɗen lamminen alaji selludalen e maɗum waɗen goɗɗum yo fulɓe ɓen fo immo yo CIFD addu gandal mum ngal